no fulɓe 80% ko ɓaleɓe kurum no mbaymi ni ko noon mbaymi. Joni ɗo kadi ɗa inna fulɓe 80% kono wawɗa no wayi a faami ɗum noon kadi en estimation ɗon déjà ko hakkille yaltinɗa par ce que ala kadi windi. Deuxièmement ko haalama eɗa inna ke wi en jilluɗe berbère donc ɗum waɗi so tawi wano boɗeɓe ni no woodi e men mi anda peut être hara wono Mauritanie ton haray ko noon woɗeɓe mum mi haray ko fattuɓe berbère ko ɗum waɗi mais minen Fouta Diallo berbère meeɗa lamen laamade ha a wala tarikaji amen ɗin mamaɓe amen ko inni min arno ɗon pete ko kecce faami minen hinamen fattu berbère hande hinamen fattu berbère janggo ɗon ndenna ɗo ko wi e yo yimɓe accu théorie ji Cheikh Anta Diop anti ko wolɗa ɗo kon defte ɗe lintuɗa ɗen fof ko defte porto defte tubako windaɗe kadi aux alentours de 1900 1800 et quelque tant ko ɓe haɓayno en tant ko ɓe arno e guerre colonisation ɗen defte ɗe wolɗa ɗon fof ko on période winda nala sa watani yilla joni andi ko ɗum woni probléme fulɓe ɓe mo ɓe hino wolde fi no tawri fulɓe ɓen ka woni ɗon no woodi zone ji ka fulɓe woni billahi wallahi hara ɓawolɗo ɓandu ala hara ko woɗeɓe tun yiyata hara sugama si yeehi toon ɓe munnoto ɓe nayna pullo faami donc ita ndaaru tum noon jooɗorɗon toon noon sikka fof ko noon jooɗori minen Fouta Diallo si mojoɓere waɗi si tawi ko ɓawolɓe ɓandu tum mooɓi min nayna fulɓe si tawi ko rawnoɓe tum mooɓi min nayna fulɓe par ce que minen ko ni architecture o waya nguru o diversité ɗo ko ɗo woni identité amen en fait o diversité ɗo eta kadi sifaji avant ɗe defte ɗe wolɗa ɗo par ce que a ƴettiɗo photo ji kadi ay milan mille quelque na la mille en fait ko ɗum ko en 1930 ɗo waɗa ɗe photo ji ɗe hollirɗa ɗum bon ƴettal temps waɗu article ɗe ɗo ko amen ko dès les années 30 ɗo ɗe photo ji waɗa mais sifaji fulɓe ɗi ko dati aux alentours de 1500 ɗi fof ɗi sifi on particularité fulɓe tawde pullo no satti classe ugol so tawi fulɓe ɓe no satti classe ugol ko par ce que justement e nder maɓɓe ɗiɗo noneji fof meeɗi heɓude hari no woodi sa woɓɓe fulɓe marɓe yeux blé ɗum meeɗiki heɓade pullo ko ɗum waɗi so tawi pullo o meeɗa jogitade hakkundejo donc woɓɓe go ari inni ko iwdi e tubakoɓe jilli woɓɓe go ari inni noon ko ɓaleɓe jilli woɓɓe go inni noon ko arabeɓe jilli tu vois non donc ɗe defte ɗe sittata ɗo joni an fiya andu fi pulaku ko a ƴetto e defte ɗe ayɓe fulɓe windi e période haɓugol fulɓe nana so ɗa renti anomalie on voilà donc innugol ɗo ke woɗoɓe ɓen ko saabu métissage avec naare ɗum ko beppale voilà et puis kadi ndenna ɗo kadi wi 80% fulɓe ko ɓalli mum ko ɓawluɗi ɗum ko fenade par ce que on statistique ɗon exista dans la réalité ne woodi fulɓe tellen Soudan to hara kamɓe ɓe waɗi ka wonki maɓɓe pullo ko wawi arabujo wawi danejo wa arabujo hay Gana ɗo sa fulɓe no ɗon asike ko marocain ɓe donc minen ko anni men ko inisugol ɗo diversité ɗo minen hina men négro mauritanien de par ce que ko onon naadi ɗi man seddi ka hakkille mo eɗon waɗi hakkille mo eɗon jeydi e ɓaleji ɗin ɓuri wano naareɓe tout ça minen men maran probléme ah oui minen diversité on le revendique mais noddata ko négro giba waɗɗon ɗo ini ɗon onon e haratinji ɗin e soninkoɓe ɓen e ɓale ɓen Mauritanie ɗo heɗon jeydi konto ɗum naɓi on voilà minen men ɗaɓɓa wondugol goto minen e soso ma manikan on s'en bat les couilles de ça par ce que ɓe wadde kala ko ɓe faala contre amen depuis ha hande meɗe résisti justement par ce que min préservé o diversité amen min jaɓali min jaɓali min classé de nder ɓaale maɗum e nder porto maɗum e nder goɗɗum go mais inni komin fulɓe point barre voilà et puis ndennaɗo wongol pullo ko heɓa pulaku heɓa ƴiƴam pullo ina ɗum no mamma pullo de a wona julɗo a wona pullo ça c'est clair par ce que onon toon ɗo mari probléme avec julɗo yagal ko ɗum woɓɓe no wiri Mauritanie ɗo nenamen joni na annu tenen ko annu mawbare mi ala ɗum de mbeɗe mari inteɓe ɓe yimɓe inteɓe tenen et puis tenen hina inde arabe ko tenen min innata tenen talata alarba alkamisa o affaire mawbare ɓe nokko ɗoyɗu yaare Mauritanie toon onon surtout ɓe windoɓe adlam ɗo eɗon jokkodir ɗo innugol mawbare mi anda dundare mi anda honno naare yahay ka naare ɓen to yeytelle Mauritanie ono e ɓeɗo tawtidiron to wonon négro Mauritanie Fouta Diallo ko tenen innete talata donkin ko donkin innugol ɗo colto mi anda honno no fala heɓitana ɗo yimɓe inɗe lebbi ɗin inde ina ennu joom bente joni
ko addu goɗɗum go ina enu tenen ina enu talata ina enu asawe ala mon frère mais ala e ɗum mais mara problème avec Allah kono ardi problème avec naare menen ko honno men récupère ta contrôle amen contrôle dina amen kan men fitta ɗi hadisaji huuɗaɗi ko ɗum anni men dina kam en tawri mamaɓe amen kan ko ka ɗon men wonta e mo wona julɗo wona pullo par ce que a ƴettata lan ɗo ƴettuɓe gaynakojo fempimo e calambalwal e croix inni mi yara ƴiƴam makko men dekka tew makko mi yaha mi jicci o ley ɗon mi feetu a wi pullo chrétien ala ɗum ko beppale pullo kemit ala ina ennugol pulagu Senghor jannguno français ha o inventi mot français ɗum wattalimo français janngugol ɗo pular safala wona docteur diplômé hara scientifique savant e hoore haala pular ɗum wattalma pullo a wona e julɗo nen ma ɗum ƴiƴam ma dal ma ɗum min selon an min ko nen ma wona e pullo yilti an tigui considéra hoorema pullo voilà pulaku ngun no wawirɗa culture o alhamdulillah woɓɓe gono jibineɗe hande États-Unis Australie hara fusɓe anda e pulaku kono hiɓe mari ƴiƴan ɗan hiɓe mari dina kan neɗɗo hina ɓandu ndu neɗɗo ko spirit on ko spiritualité ko un être spirituel limen ko être spirituel ko ɗum sitemi men nodditorta couleur men nata ko men négro men nattata hoore amen couleur yalte e couleur wata moɓidirde fulɓe ɓen siɗo e couleur par ce que couleur ji ɗi fof no e nder fulɓe innugol ɗo wuyi 80% de fulɓe ko ɓalli ɓaleji ɗum ko beppande o mara on preuve hay Fouta Diallo woɓɓe wola e ɗum mais mara on preuve en vrai wotton fulawaji go a nata hara fof ko woɗeɓe fulaji go nata hara fof ko ɓalli mum ɓawli voilà minen andi ko diversité on woni identité amen a faami donc neɗɗo wona ɓandu ndu neɗɗo ko spirit on neɗɗo ko spirit on de la même manière leñol ina baadini ina culture on tum leñol ko spiritualité mum on dina mum kan kolite ngela ko yehi Fouta Toro ko yehi ton kamɓe da ñamandir ko dina yankoɓe o sinki yimɓe dina o joɗɗini e laamu ton voilà menen ko men yimɓe dina faami masina har ko la dina innete mo wona julɗo wona pullo c'est pas possible a wata inde ɗo ina min ko lamin min te kono lamin ko min en tant que wonki ena ɓandu andum ɓandu an lawa ɗo yedde produit ɓandu andu wonta dan e peñ ma ɗum waɗa opération mi change ngal kiraɗan ɗo ɓoydira ngal ni donc ina ɓandu ɗum woni en temps ina couleur kadi couleur na ko wuuri faami leñol ko spiritualité mum on woni identité mum ko ɗum ɓeyna hindouisme ɓeyna judaïsme ɓeyna to honnu kadi ainsi de suite leƴƴi mawɗi an non fop ko dina mum kan identifiori en fait voilà donc nde critical o an tigi hiɗa e nder dans le même lot faami par ce que ɗe defte ɗe sittuɗa ɗo fof ko defte ɗe ayɓe fulɓe windi par ce que ko windaɗe période ka wulno par iɓe haɓida dans les années 1900 1830 defte ko windama période ɗon ko période guerre contre fulɓe ɓen donc ɓe windi defte fi loyingol fulɓe ɓen par ce que ɗe defte ɗo fof ko ɗen ɓe jannayno fulɓe ɓe ɓe fooli o ko ɗen ɓe jannaynoɓe voilà a faami donc ko solution ko honɗum yalten e couleur acce wolugol haɓɓito koola e couleur e fulɓe faami sina ɗum fulɓe gon famodirta par ce que ni ɗo rawnuɓe fof ko fattuɓe naare kamɓe kadi no waɗi kadi fulɓe an ko woni a anda men woodi fulɓe tellen Tchad Niger ha yesso ton ha Soudan ton kamɓe kadi ko ɓaɗi hakkille maɓɓe kala wawɗo ni ina pullo ko jilli ɗum kamɓe kadi ko ɗum ɓe wiyata ɓe ina fulɓe ni ɓe ko jilli ɗum ina fattu ina ɗum pullo ko sifa amen donc mo ɓe jotto ina wawoya ko fattu koye ɗum woɗa depuis 100 ans yalte ɗum koyen fulɓe ina en porto ina en tuba ko ina en ɓaale déjà pullo hay goto meeɗa almende kon ɓaale mawɓe pullo tigiri voilà yalte ɗin théorie ji woole au delà de la couleur ƴawe dow spirit et puis sorte e acce janngugol e junngo gaño mon goɗɗo a julɗo hita janngoye defte keefeero fiyo andina ko ɗum diinama taarika diinama a pullo ita lanndo ɓaleejo ko honɗum o miiji e fi leñol ma min famille an on mo jeyaka e famille an ndaaramo voilà alhamdulillah